arɓe ɗo ɓe fof e inde coalition Benno Bokk Yaakaar e ardade son excellence monsieur le président de la république Macky Sall miɗen on bismo helifaɓe jooɗiɓe ɗo ɓe fof to batte politique to batte diina ha to batte aada onon fof miɗen on calmina miɗen on bismo ɗo en e Velingara Ferlo garɗen ɗo koye yamirore son excellence monsieur le président de la république pour ɗoftude candidature camarade meɗen Alioune Dembourou Sow élection législative garowo nden noon miɗen on mbiya bisimilla moon e wuuro he bisimilla moon e golle he tinnoɗen ha ni no président yamiriri tegoɗen hen ƴeften moyeji men gonden e yimɓe men liggoɗen nokkuji ɗi fof e département he tawa au soir du 31 inchallah ma en dañ 95% gokken ɗum président Macky Sall on calminama on juurama am nañu majorité fii moom ci département Ranérou ndax ñii ñooy Ranérou ñii bu ñu àndee naafeq yi bàyyi leen ñu nelaw nag ba naafeq nag nañu ñaan yàlla naafeq yi bàyyi leen nit ñi ndégg ñu gën na si digg nit ñi bàyyi nit ñi ñii suñu àndee ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk ndey ak baay buñ ko defee yàlla danañu may ndam yàlla may département bi jàmm ñi fépp nelaw yëpp ñëpp ñii bu ñu àndee rek fii jaru sa campagne billahi bu ñu àndee dégg bu ñu àndee de ku nekk bale këram bu ñu seet rek fii jaru ko seet leneen loolu maa ngi leen nuyu maa ngi leen nuyu président bi la coalition Benno Bokk Yaakaar yàlla nañu yàlla may Aliou Dembourou ndam le 31 janvier bandiraɓe oɗo coalition baɗɗo ɗo neefe mo meeɗa ɗo wat e o département par ce que hande sa ƴeewi l' ensemble des responsables du département de Ranérou kamɓe fof ɓe mbaɗi unir leur force ɓe ndendi hande a ɓenɗo donc so goɗɗum waɗi ko enen population wonko woni men par ce que neɗɗo o a wawa wiide aɗa gumi neɗɗo mbiya koye makko gonduɗa probléme makko kaɓeta haare makko jamma e ñalama jang o daro o wima wat ɗum ɗon mbiyaɗa waɗa goɗɗum kaldi responsable uji meɗen kaldi ha ɓe nanodiri joni ɓe jaada e coalition Benno Bokk Yaakaar e candidature mo ganduɗa o ko on président Macky Sall e suuɗi woni ono Aliou Dembourou Sow wadde ɗiɗo koye he hande soɗe jooɗima ɗo ɗi tokkodiri balade wallahi gaño dañata sago mum kañum ba bene wawa ɗo dañde sago mum sabu ko ɗiɗo koye he ɗi ganduɗa oɗo ko Aliou Dembourou Lella wondude docteur Ka e Amadou Dawa e Harouna Demba Souleymani e Karim Ba e hono wiyete Bambaɗo so Dia ɓeɗo so kesi gondi anani e Demba Halay Ba ɓe so kesi gondi mi sikkani beele ma gaño dañco heeƴi booma ha golloɗo won golle témoin mon frère honorable député mo gandanɗa le président conseil sortant homo waɗanno appuyer les personnes handicapées 1 million par année. miɗen caggal e président conseil départemental Amadou Dawa Diallo miɗen caggal honorable député Aliou Demba Sow miɗen caggal docteur Ka miɗen caggal kala responsable gonɗo e département he mbiɗo wiya tan hade am salminde jiiɗo ndeɗo jonde ngal ɗo dental koko mbiyanmi ko combat gasidi sippiraka par ce que maire uji jeetat député président conseil départemental au conseil collectivité territorial conseil économique social adjoint de moyen fof chef de village uji rewɓe sukaɓe mawɓe ndenti e inde coalition Benno Bokk Yaakaar e yidde président de la république monsieur Macky Sall joofi en candidat coalition ɗo e département de Ranérou yane miñina sehil men musidɗo men hono Aliou Demba Sow mbiɗo sikki goto fof so darima darde nde foti darade jeddi ngala 98% o timma hade am woɗɗoyde bien sûr mi salmina le maire de la commune de Velingara professeur Ibrahima Ka engagé monsieur le maire min jano hanki hecci hanki ko Lugere Colli
le maire Harouna Boudal et maire Mamadou Ali Sow mbaɗi min accueillir e min jayi hamin mbaɗoye ziar ceerno Omar Amdiba to Ndiayen min mbaɗi analyser situation min mbi Louguéré ils seront à peu près à 100%. joni noon Harouna Ba wi Amadou Dawa il faut que ƴeewen feere pour Ranérou mais ko jiimi ɗo ko ɗo e nder commune Velingara mbiɗa sikki commune aji ɗi tati eɓe mbawi foɗodire gueɗe ɗe haade men yiide docteur Oumar Ba e Demba Mody Ba toto commune Houndallahi ƴeewen kamɓenen darde nde ɓe daari donc salminde candidat men e joom suudu mum hono honorable député Aliou Demba Sow salminde aussi responsable uji Benno Bokk Yakar ko ɗum mbiyanmi hande toute obédience confondue woni sengoji ɗiɗi ɗi fof darima ndenti no ndentino ɗen jaaɗen audience président de la république o rendino département fof ɓe wino wonata wattindi wonde ɓe mbino meeting oɗo wonata wattindi wonde ala coow ala caɗele ala haydara mbiɗa sikki ko ɗum tan yimɓe mbawata abbade so Allah jaaɓi haala 31 juillet jaltinen résultat mo meeɗa yeede Sénégal e valeur relative ndendinen totten ɗum président de la république Macky Sall par ce que mbiɗa andi omo watti hakkille e résultat département de Ranérou calminen seerenɓe ɓe sirifaɓe men rewɓe ɓe e worɓe ɓe et les jeunes mobilisation mon ɗum ɗo noon élection so ari oɗon gandi adani ko dande rewɓe ko jiimi ɗo ko mbiɗa heftini ɗum mi heeɗima discours aji ɗi fof ko discours aji baɗɗi engagement pellital e cuusal mi heeɗima jeune uji ɗi pellital aussi diwata ɗon mbiɗa sikki wadde sen continue ni so Allah jaaɓi président Macky Sall dañata déception e oɗo département so ɗen huuɗoɗen celli aussi ko ɗum tabit inchallah rabbi ko taki jatoɗen e président mballodiren e makko kala ko jiɗɗen hande gollade ɗo e oɗo département ko président yamirta goɗɗo yamirta budget ji ɗi 5 commune aji ɗi 4 e conseil départemental to rendinama duuɓi 5 ɗum woni mandat électif o kilométre uji ɗiɗi goudron yimɓe mbawa ɗon wadde par ce que ɗum ko 6 milliards te budget ji ɗi sa rendiniɗi ɗi gonata ko 1 milliard 200 millions donc aɗon gandi ene woɗɗodiri ko kalmi ko kadi ko gandal mum joguimi ko hen dillaten eɗen gandi président so felliti wadde désenclavé Payar fade RN3 rewo jonno waɗa désenclavé les ɗayanla ara Velingara yaha RN3 tali goɗɗo immoɗo oɗon gandi faya mbembem tali immo Ranérou faya Houndallahi tali immo bakke Dialloure to grand men sehil men sehil Aliou Dembourou Ablaye Daouda Diallo ara ha Ndiayen Sano mbimi o wawa haade ɗon yo continue ha Louguéré colli ko chef lieu de commune immo ɗon waktoy aussi RN3 croisement barkeji mbiɗa sikki département de Ranérou waɗama kate e programme spécial de désenclavement mo ganduɗa ko ɗum président de la république waɗi jaglel Sénégal e oɗo saaha so ɗum yewti wiye électrification Velingara ene jeeya e chef lieu d' arrondissement mo ala électricité Sénélec eɗen gandi ɗum ɗon PUDC felliti daranade ɗum en jeeyi ha toon mairuji ɗi les 4 maires et conseil départemental coordonnateur national waɗi en recevoir wi déjà projet o waɗama lancé ko ɓooyi woni la fameuse boucle du Ferlo ɗum taki fuɗɗima arde ko ɗon yimɓe mbaɗata profité mbaɗora électrifié Yunufere mbaɗa électrifié Fourdu mbaɗa électrifié kala ganduɗa ɓuuri takkiɗe RN3 o to banggue goudron ha hande feera ñanden en jeeyi toon fonds autonome d'entretien routier oɗon ndendi feera andira ko programme Xeyu Ndaw ñi yimɓe ko ɗum ɓuuri andude 370 emploi direct hande nanɗo e oɗo département ene tolni temeɗɗe capan 2 millions 250 millions annuel ɗum naati
et convention aji ɗi maire uji ɗi tiñidire feera hikka ottiɗo 2022 année budgétaire 2022 mais feera aussi ko fewnoɓe taliji ɓe pelliti wadde bitume RN3 Yunufere RN3 Furdu et RN3 Bula ene wonde croisement Lungol hande Lungol Samba Abdou ɓe dokki aussi somi jumani commune Oudalay ɓe dokkiɓe aussi 11 km de route ɓe ganduɗa ɗum ɗon foof koye réalisation hikka 2022 programme 2022 foti waɗede wadde to banggue golle so wiyama président waɗi junggo mum e département de Ranérou eɗen gandi diwota oɗon gandi ko woni caɗele ɗe holno neɗɗo dañirta président Macky Sall hande to tolni ɗo e doole mum e sembo mum e yidde leydi ndi e daranade leydi ndi wiya ene ƴetta ɓulluɗi ene fotnira e mum ganduɗa hay goto anda toɓe jiwi hay goto anda toɓe payi wiye ɓeɗo hande ene gara ene mbaɗɗo concurrence e président Macky Sall pour assemblée nationale ɗo Ranérou min wi so Allah jaaɓi eɗen guuri eɗen celli Alioune Dembourou an woni le premier député élu mi waɗi ɗum déclaré so Allah jaaɓi ɗum ganduɗa on kam haade ko juuɗa ɓendude président waɗi ɗum e poste mum heddo noon yimɓe jiiluyo weccet mo ganduɗa ko pawanɗen e liste national Benno Bokk Yakaar o mo ganduɗa ko banen debbo ardi ɗum hono Mimi Touré ari ɗo e tournée en jii aussi darde mum hen e golle mum hen wadde bandiraɓe Ranérou bandiraɓe département de Ranérou gandumi e militant e responsable que sa felliti jofade neɗɗo mbiya o min on woni kilifam o ardimi so joofi mama lappol rew lappol ngol sa rewani lappol ngol a seeli ngol sa seeli ngol so baroɗo conguima ko an soñi donc goto foof yo ƴettu responsabilité mum ha timma candidat men ko Ali Dembourou candidat men ko coalition Benno Bokk Yakaar ko on weddante carte on wodante carte ha muddo juuro goɗɗo ala ɗo gueɗal goto dokken ɗo goɗɗo ko dañi ɗo teddiniri becce e nder oɗo département mo ganduɗa omo jeeya e titre foncier président Macky Sall ɗum tekki wadde mi waɗa exhorter tous les jeunes et toutes les femmes mawɓe ɓe campagne on e doroto ɗon hen porte à porte visite de proximité foto goppe hay goto foto jawe hay goto jettuɗe yimɓe foof kollite programme o kollite projet président paaɗi ɗi e département o ko nafoore men ko ɓural men ko ballal mon ononne jaggenen so Allah jaaɓi jaltinen ɗo 97 ma 98% Allah jarama on jarama merci من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bandiraɓe département Ranérou bandiraɓe commune mo Velingara Ferlo ko adi fof eɗen jetta Allah no feewi koye julde ko aussi gimmiɗen eɗen mbiya bandiraɓe oɗon jarlo oɗon jaafo minne aussi to ɓaggam mi yarlima mi yaafima nde tawno feccere e yimɓe he juulanta ko leader uji ɗi so tawi ko oustaz Samba Alay en o kalata ko heɓe nana ɗum ɓen corɗa e mbar fof tawata ko yimɓeɓe ene tiime leader ene taƴa ene ƴakka mbima o moƴƴani mbima o jamfima mbima o fenat mbima o waɗi ɗum o watti ni te Allah de ko seeɗa ɓe wonɓe ɗo hande Ferlo e wonɓe ɓe banggueji goɗɗi goto hen fof immini ɗum ko yen dañ laabi moƴƴi yen dañ dispensaire uji yen dañ hôpital uji yo sukaɓe men ligga yo rewɓe men ligga beele ɗum bandiraɓe on ɗon omo handi e ñiŋede walla yennede wadde moƴƴi ko kala nde jooɗiɗen gaccodiren hakkeji sahane minen emin ŋoña on seeɗa min mbiya o ko jamfotoɗo o ko ni fayi o waɗi kam ni o wi kam ni wadde eɗen gaccodira hakkeji bandiraɓe ko yettere Allah ko daña koɗo ko Allah tan wawi ɗum wadde
rendinde min kewani sertu noon sabu présidentiel 2019 référendum 2016 élection locale 2014 ɗum ɗo fof koko renda 2019 2016 2014 bandiraɓe sertude élection locale wona ceertam ko goto fof ene yiilo yidde mum ko Allah noon feccata mo totti fof heɓat kala mo haɗi aussi a heɓata ko adi fof ngumen Allah gomɗinen ɗum mi haalino ɗum ɗo jiar sérifaɓe mbimi Allah kañum gasni golle mum heddi tan ko enen jak wadde e inde président conseil départemental mo Raneru mo ganduɗa Allah ardini ɗum hande collectivité locale uji ɗi o woni président mabɓe ya jogor jaam miñam mo ganduɗa kanko Allah waɗi maire commune o lomtiɗo baɗam donc ɗum ɗon ko yettere Allah derem mbi gueɗɗul galbe heddi noon ko yimɓeɓe paama politique wona haare wona taƴƴende magal wona sippiro par ce que mboɗo sikki déclaration mbanmi ɗo e local he kadi on mbaɗanmi e législatif he candidat mi andano wiyete kono candidat ji gonɗiɗo opposition si weliɓe ɓe gara ha nder galle ɓe mbaɗa ɗon base mabɓe ɓe kaala koɓe mbeɗa min haajam ala hen ɓe gondanmi ɓe ene gandi mi meeɗa wiide bedde walla ƴatte walla jenni wona jikkam somi felliti ɗum wadde ko min waɗanta ɗum hoore mi nelata wadde mboɗo ñaagui enen responsable uji ɗi sukaɓe gonduɗen ɓe e rewɓe gonduɗen ɓe yoɓe gaccu duko yoɓe gaccu jennoji yoɓe gaccu peloji yoɓe gaccu ɓardi moƴƴani yo yimɓeɓe jaaha e jaam yoɓe jaaha e peewal ko ɗum président yiɗi bunguru o ene weeli ñeñɓe ɓe oɗon gandi min kulani ñeñɓe on gokkama 200 000 on gaccidanomo e koye moon peut être goto fof juuro ujunere mum deƴƴe on mbiyama on keeɓi 200 000 kono ko mbaɗa toon ko jakkude ñiglata ɗe fof mais en mbaddat hen teyre e jaam en mbaddat hen jaam goto e moon wawa ɗo heɓde ko Allah arsakinani jamais wadde sukaɓe ɓe jeunesse o mboɗo yiɗi ƴetten exemple e Raneru commune caggal nde jettumi responsable uji ɗi Haroun Demba Souleymane mawɗo lappol ngol jettumi Elhaji Abdou Karim jettumi dendagal responsable uji Demba Halay en Samba Halay en Coumba Sambel en Cheikh Dia en Aliou Siley en dendagal responsable uji ɗi somi inni hooreɓe ɓe tan mi inni on onon fof woni Koumbay Ba en Bintou Aydara en les Amazones Diogob Nia Ablaye Nia Coumba Camara en onon fof bandiraɓe kala dilloɓo ɗo e politique e département Raneru miɗen ɗum jetta kono miɗen ɗum ñaagui ballal e deƴre e teere wona pour élection ko caggal élection ay gardiɗo foti yidde tan ko jaam par ce que ko bonni hunde ene weebi ko herƴini hunde ene weebi goto e men fof kadi ɓaari ƴetti engagement so tawi haɗa yiɗi neɗɗo o a yiɗat ko yiɗi ko neɗɗo wawa julde hande julde ma timmata te rasul bokkani nder julde he saɗa yiɗi Allah tan a yiɗat nelaɗo wadde saɗa rewe neɗɗo mbiɗa ko leader ma onon ndendi jaam ndendi jamalun kala ko aɗa waɗa e aduna tinnat ɗum ko wawi hen o waɗa ko wawa hen kalɗon hen e deƴre e teyre so wima rewɗo ko ɗum woni ndimago bandiraɓe wadde leader uji ɗi miɗen on jetta surtout Amadou engagement mo ƴettuɗa o devant le président de la république aɗa andi min mi ala so wona président ari hakkude Cheikh Ibra Fall e Cheikh Amadou Bamba ko yidde e hoolare hakkude Allah e nelaɗo ko yidde e hoolare wona jiidigal hakkude Cheikh Oumar e Cheikh Tidiane ko yidde e hoolare kono hakkude Aliou Dembourou e président Macky Sall ko yidde e hoolare te gasata Allah gasdirta ɗum tan wota yaw
kono hay goto nanata Aliou Dembourou woppi président Macky Sall o timmina tan o wi o joobo neɗɗo mi yaada hen hay so fowru noon so joopimo mi yaada ɗum noon pamadiren kadi ɗo gonɗen ɗo gonɗen koye Velingara ferro Velingara ene heewi ko ɗum tekkili e nder département he ko ɗum chef lieu arrondissement te oɗon gandi arrondissement goto e nder département kamɓe woni commune aji tati ɗi wonko ɗum firti bandiraɓe firti ko eɗen poti hollude exemple joɗɗo so neɗɗo rewi e mo ganduɗa raneru to min cikki to tondi ko toon o jeeya o wawa toon wadde réunion o ara ɗo e Velingara wiye yo rokke ɗo carte te carte ɗen ɗon hanki nde Aliou Dembourou sohli on tottu ɗum carte ɗe heccanki nde docteur sohli on tottu ɗum carte ɗe nde Amadou Dawa sohli on tottu ɗum carte ɗe président Macky Sall wiye homo sohli majorité ƴetton carte ɗe totton mbo on ganda anda ono meeɗa ɗo ara e on caggal Allah e nulaɗo mum min jakori hebde décret walla tali walla hôpital walla ambulance tan koye président Macky Sall on président Macky Sall kañum ɓeeɗo kooli so neɗɗo ma aɗa hooli neɗɗo ma hoolo mbo hooli o wadde heɗen ñaagui bandiraɓe mbaɗa engagé wu pitta galleji ɗi sukaɓe surtout nden toon e rewɓe ɓe sukaɓe e rewɓe ɓe so on mbaɗi jumlo e faandu on jiidi yummo e baaba kartal yaltata ɗo kadi hay goto e men ha ngaka hay président Macky Sall ñande résultat ji ɗi jalta o timat hen omo ƴeewa résultat par résultat heɗen gandi ko daññeɗen e élection locale he Amadou e coalition mum dañi ko 47%, dañƴen 40%. so rendi heɓaka won jamfiɓe te jamfo sino yalta tan ko ñande dimanche kikiɗo ɗo kala ko neɗɗo weela laya kala ko neɗɗo weela waɗa ñande carte lima a ƴeewi a tawi ko président Macky Sall dañño ko Velingara ko Aliou Dembourou dañño ko bureau ji joyi Velingara ɗi o Macky Sall dañani ɗum ɗon won jamfiɓe sikki ala hen sa rendidini ko docteur e Amadou dañi ko Velingara en keɓani ɗum ɗo ñande dimanche won jamfiɓe même chose Raneru même chose Luggere même chose Huɗallay wadde paamen hay goto wawa funtude hay goto te ko ɓuuri hen hamnade ko herƴinde janggo résultat o par ce que eɗen kewɗen yaltude tan kala de ndenduɗen référendum 4e position gonɗen élection législative gonɗen élection présidentielle gonɗen ko 3e position wadde mboɗo yiiɗi hikka aussi neɗɗoɗen hakkude Farba e Ablaye Daouda Ablaye wona 1 gonen 2 Farba wona 3 ɗum noon sen mankani hen kartal gotal on bonni ko leader uji ɗi liggotono nden ma président Macky Sall wi ɓe wadde koɓe mbinomi